iri funange irangere woy worgon tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV on calminama wone mon foof inde yettode en gari e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe ko yewtere moon hesere pull tawi ko yewtore ɗo e kala ñande mbiyen altine ha alkamis so Allahu lamɗo jaaɓi tawi koɗon jaada hen e jaydiyankoɓe hufɓe rédaction Pindi TV yewtere nde wiyete ko Olel Pindi TV Olel noon so tawi on nani ɗum vraiment ko hunde ganduɗa nde ina yana ɗo walla ne haale ɗo en ina feeña e dendagal joknayi windere nde kala e kuuɓal ma en gar e toɓɓe jonɗe tawi ko toɓɓe actualité kono kadi e toɓɓe goɗɗe ganduɗa ɗe ne loowi e nder ndeɗo yewtere tawi ma on paam ko équipe timmuɗo dari dadi gam hokkuɗon ko cohluɗon ko e ko yewiti ndeɗo yewtere nde eɗen jaada hen ñalawma hande alarba o nogas ɗiɗi lewru mai 2024 to junggam ñaama ɗo woni ɗon ko Hapsa Sow kanko noon omo jogui ko aranta en e ko yewiti nder nde yewtere ko noon aussi eɗen jaada hen e Halimata Dia mo ganduɗa kamne jogui koto banggue actualité woni kabaruji mbiyen journal e ko nandi hen caggal muɗum ma en gar e ko wiyete ha joni rubrique holio fait divers yaadude e Hapsa no mbiɗen ni kono kadi ko fati e banggue météo du jour ko ɗon gadortoɗen kono haade nden en dokkat konngol Hapsa Sow kañum tigui fuɗɗi wonde e plateau o wawa salmodirde e yeɓoɓe Ayaw Pindi TV Hapsa assalamu aleykum. Assalamu aleykum Mamadou Moussa mi salminima mi jaadumama no fewi mbiɗa salmina yeɓoɓe émission Olel Pindi TV bisimilla ma ko ɗum yewtere hesere ko ɗum plateau kesso sikki ala mbaɗani ma yeɓoɓe tigui mbaw heɓtindema e kala ñande e nder oɗo e dow oɗo plateau ɗum noon ko an arantene rubrique fait divers firti ka heblima no moƴƴi ko noon mawo duusen aussi e nder yewtere nde no pamirɗon ni inchallahu rabbi tout au long e oɗo émission ma en garoy e debbo mo jaara e jammuli to banggue calminali kono kadi to banggue journal kono hade nden en mbiyat haralleɓe men tengti to banggue régie eɓe dokku en ko wiyete ko ha joni générique walla tampon so on jiiɗi garen e météo du jour. Météo du jour ne wayno ko kabaruji weeyo gumriɗen toon to ANACIM on paami ɓen ɗon jogui kala ko fate banggue weeyo leydi Sénégal ɓe ñiiɓi ko toon to aéroport Yoff ɓe kolliti wonde ñalawma hannde o ne wayno nangue ma feeñ e dendagal jokli leydi Sénégal kala e kuuɓal mbiyen fu nangue hirnangue rewo e worgo kono kadi ma teski nguleki cattuki no fewi to banggue ɓuuɓol ene wayno Dakar finirɗo hannde ko 27 degré ma ñalde 29 so tawi ko banggue anduɓe Dakar ɓe ma paam Dakar ne wuuli ko noon aussi Thiès kañum ko 27 finiri ma ñaldu 34 diwan hakkudeji leydi Sénégal ko wayno Kaffrine ɓen ɗon piniri ko 25 maɓe ñaldu 45 ko noon aussi to banggue diwan mo ganduɗa kam tigi woni Diourbel ɓen piniri ko 25 ɓenne ma ñaldu 45 nguleki ene teska no fewi ko wiyete ko ha joni nde limore ɓurde nde sembude tawate ko to banggue Matam e toon to Tambacounda ne wayno Matam kamɓe ɓe piniri ko 31 ɓe ñaldata ko 48 ko ɗum record ko toon woni yawde Tambacounda e Koumpentoum ɓen ko 27 piniri maɓe ñaldu 44 hollirde woni tan ene wayno nguleki ne teske no fewi ko noon diwan mo ganduɗa ko falde Goudiri e Bakel ɓen aussi ma meeɗe kin nguleki 27 ha 46 donc en paami ko hunde ganduɗa kañum woni nguleki e ɓuuɓol kam e gonka ko wiyete ko ha joni nangue e asmano wonande ANACIM ko hemnuno en Hapsa nguleki inen ɗo no fewi c'est vrai ndungu fandima kono noon sa ƴeewi oɗo saaha mo gonɗen nguleki teskeɗo e Dakar nam hay so tawi ma woto biɗo Dakar najo so wino wuula o saaha tawi ñaldata ko 29 degré te won guure ɗe ganduɗa ɗe ñaldata ko 46 degré ko hol commentaire ma surtout e banggue aynaɓeɓe yahoɓe ladde nde no mbawata rentirade to banggue kiɗo nguleki aynaɓe nden torto ko jaagol e nangue he déjà kamɓe ko hen ɓe goni koye ladde he ɓe goni eɗen mbiyaɓe yoɓe coftin ɓornade ko ganduɗa ne hooyi ɓe jeeya so waɗi e nder ñalawma he to waktu mo ganduɗa ne ɓuuri wulde ɓe mbawa jooɗade hen ɓe pofto ha ɓurna seeɗa kadi ɓe teddina yargol ndiyam no fewi surtout jogade ndiyam ɗam pour wawde yarde saaha foof sofno goɗɗol en tout cas wona ɗum ɗiyara ɗum ɗani yara jarama ko ɗum wonno météo du jour joni paaɗen koye actualité. Actualité du jour kabaruji ɓurɗi mantinade debbo mo jaara e jammule kañum jadaren hen kanko tambi kala ko fate banggue actualité e nder ndeɗo yewtere Halimatou Oumar Dia mboɗon so yimi ndeɗo inde ko nden ɓurta weltade debbo pullo jaam waali walla jaam ñalli no jiɗirɗa foof holko ɓuuri mantinade oɗo ñalawma hannde ko noon Allah jarama Amadou Moussa Anne mi salmitimama
mi salmini bandiraɓe heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV tengti e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere Hesere Pul woni Olel Pindi e caggal ɗum ko widema tan machallah debbo mo jaara e jammule e debbo mbo walla mbiya Halimata Oumar Dia ko mbiɗa hen fof ne weeli machallah fof ne welma fof ne welami ko noon aɗana hufani hen kabaruji labɗi labtuɗi bisimilla ma holko ɓuuri jojjude ko noon Amadou Moussa Anne no mbiruɗa ni hande ko jubbande tan gadduɗen e kabaruji joytiɗi e nder leydi Sénégal ha e seeɗa e caggal leydi ko adi fof gudditirten koye alhaali fawgo jungo Bah Diakhaté woni on activiste mo ganduɗa ko républicain ɓurɗo mantinade to banggue nanganorde omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi jaltuɗo hono président Macky Sall kañum e imam Cheikh Tidiane Ndaw sababude kongude ɗi ganduɗa ɓe cuuti ɗum faade e Ousmane Sonko woni hoorejo jagorɗo o so tawi ko on mo ganduɗa kañum woni Bah Diakhaté kañum kay holliti wonde ɗiɗon konngudi ko kañum tigui haali hay hunde yeddani hen imam on mo ganduɗa kañum woni imam Cheikh Tidiane Ndawne kañum ne ine wayno koye ɗen pele tigui rewi kono noon kanko o holliti wonde omo ñaagui yaafuya no fewi e ɗiɗon konngudi ko kanko haali ɗum kono noon wonko juumi hen e nder konngudi makko ko ɗum saabi kanko kam o ñaaguima yaafuya e nder ɗum noon ɗiɗon konngudi hollita wonde ko diffamation woni kay haalde kabaru mo laaɓani faade e autorité ne wayno noon kamɓe ɗiɗo foof ko hande e oɗo alarba kay ɓe kuccodirta e on procureur de la république caggal nde ɓe mbaɗa déféré to parquet to keddoɗen e oɗon fannu Seydi Gassama kanko woni gardiɗo Amnesty International tawi ko catal ɗo e leydi men Sénégal kanko ne o suuti konngudi makko e kaɗon haala o holliti wonde ɗiɗon haalaluji faade autorité wonde kay ɗum ɗon wona haalaluji pewɗi kono de yidde mabɓe fof ko yo ɓen gaccite ko ɓuuri yawde e yaccade sababude ko ganduɗa kañum tigui woni liberté d'expression o holliti wonde ko gonga ɗiɗon haalaluji ɓe jonnata ɗum kono noon sababude daranadeɓe hakkeji bani adama jeeyi sababu tigui ɓe kolliti o ɗiɗon haalaluji mbaɗi hono nda noon woni kay diffamation yo waɗe dépénalisé gam tan oɗon liberté d'expression kona ɗum e rango mabɓe kay ko yo laamu kesu ngu rento kañum kay haade mum darade walla ni yaɓɓude e pele ɗe ganduɗa ɗe ko kam tigui woni pele laamu wonnogu ɗo ngu woni kay kala tan ɗo juuɗo ina wayno de ko e lawol nawate kona ɗum kaalen e losko yowitingo e réseau international ɗum ko faade trafic jaafoɗon de drogue Abdoulaye Seck kanko woni ɓi Idrissa Seck kankone de o fawama jungo e oɗon alhaali kankone kanko e wondiɓe makko kamɓe kay maɓe kuccodir kamɓene e procureur de la république caggal nde ɓen tambiɓe losko ngo mbanno ɗiɗon alhaaliji no hanniri ni kona ɗum payaten ko toon to Richard Toll toon e gollotoɓe feera woni fonds d'entretien routier autonome kamɓe kay ɓe kolliti wonde oɗo saaha de ina wayno koye caɗele mawɗe ɓe goni kamɓe ɓen dilloɓe e ɗen palɗe noon woni Dagana Podor tawi ko e nder falde walla ni e diwan mo Saint-Louis ɓe kolliti ko caɗele mawɗe ɓe goni caggal ɗum noon ɓe mbaɗi seppo hanki ɗum ko gam feññinde ɗen mette mabɓe ɗe ganduɗa kay ine tigui jeeya e oɗon alhaali ɓe kolliti noon yidde mabɓe koyo autorité ji ɗi daror hen beele kay eɓe mbawa sertude e ɗeɗon caɗele payanto caggal leydi Amadou Moussa Anne caggal leydi kañum ne ina wayno kay kabaruji ɗi keɓɗen toon hande ina jeeya hen gadortoɗen koto dowla Guinée ɓen ɓe ganduɗa kamen goni FNDC ko kamɓe kay daari lang ɓe kolliti wonde yidde mabɓe foof ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe transition o ko ɓuuri yawde e yaccade hoto ɓe ɓeydu hay hunde ko ganduɗa kañum tigui woni gon happo ganduɗa ɓe dokkama ɗum e hoore laamu ngu ɓe kolliti noon kala kay nde ɓen mbaɗi ɗum kamɓene maɓe daro ɓe kollira koye mabɓe ko hanki tigui ɓe mbaɗi conférence de presse woni kay ɓe kuccodiri e jayndiyankoɓe toon to maison de la presse to Conakry ɓen noon ɓe ganduɗa kamen tigui goni FNDC ko kamɓe goni Fonds national pour la défense de la constitution toon to leydi Guinée eɓe ndendini noon ko yowti e lundiɓe hani kadi e pelle société civile ha kadi e woɗɓe pelle goɗɗe kañumen kala ina ndenti e nde ɗon fedde payanto Tchad success Masra ko kanko woni walla ni
wonno gardiɗo jagorɗo e leydi mabɓe e ngun laamu transition kanko noon o holliti e oɗo alarba wonde kay o tottiri démission makko ina wayno noon oɗon démission ko caggal tan nde o foola e ɗin sumgoji mabɓe ɗe ganduɗa ɓe juɓɓinino ɗum e oɗo 6 mai woni kay e jeegom nduɗo lewru ndu gonɗen o holliti wonde kanko e laamu mabɓe ko kala ɓe tottiri démission mabɓe tawi ɗum ɗon ko ɗum tigui foti wonde so tawi ɓe tugnima ko ganduɗa ko kañum tigui woni on constitution mabɓe woni sarɗiji leydi mabɓe gayniren toon to wiyete Égypte toon de ko accident teska toon accident o noon ko minibus ina way noon e tugnade e konngudi gardiɗo walla ni joguiɗo konngol jagorgal mabɓe tammigal cellal ina wayno ko ina wona pitali sappo kamen tigui e keddi e oɗon accident minibus noon o loofi tigui koye on nil mo ganduɗa koto Caire tawi koto banggue e rewo leydi ndi Amadou Moussa Anne ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabaruji. A jarama debbo mo jara e jammude sikala bisimilla ma e plateau ngara jara dihal ñebbe kal gowɗa jarde kala e saaha machallah actualité de oɗo lawol miss d' actualité nde inde ko ndeno hokka e oɗo plateau miss d' actualité Habsa ko holɗum ɓurɗe wonko heewi ko haalde to banggue actualité national e actualité international ko adi Halimata ne waɗamen rejoindre e plateau o mona yetto joni joni teskini hen en tout cas koko wayno nanggal Bah Diakhaté activiste républicain mbiyen laamu ɓaɗiɗo laamu kingu ngu laamu Macky Sall ngu yaltugu ɗo ngu en jiyo tuma ko ala haali diffamation noon woni tumde neɗɗo ko ganduɗa ko tawi ɗum ɗon faware manam wonani e neɗɗo o ɗum ne hen mawni hande actualité mbo Halimata haali joni joni bon affaire diffamation haɓe mbiye kadi bon won yaade ko waɗata ko wonɓe jaadani hen mais so tawi kanko to banggal to woni ɗo mi sikki min to banggal makko information fragile to banggal kanko Bah Diakhaté ko noon goɗɗum kadi aussi e ko haali hen ko ala haali en tout cas feera e gueɗe mbayɗe noon mbiɗa sikki ko actualité laaɓɗo ceer mais ko ɓuuri hen ko wadde retiré attention wadde hen attiré attention mo koto banggue actu international actualité international mo ganduɗa sa ƴeewi to banggue succès Masra eɗen gaddi ko opposant en même temps kañum wonno premier ministre laamu ngu ko adi eɓe jaaha élection ngaji présidentiel mais finalement o waɗi démissionné sababu nde mataw no yiiri élection ngaji ɗi wonani ko yori siftinde Mahamadou Idriss Déby Itno kañum ne wayno wattandi folde ɗin ɗon sumgoji présidentiel ne gasa tawi ngalna ko jogorɗum ko yewtide to banggue actualité international ko Halimata saabu kañum ɓuuri mataw wawde rewindade ko yewti on actualité international caggal nde miss actualité gayni wadde actualité muɗum o haalni en ɗo ko heewi machallah mbe sikki bandiraɓe ɓe paami aussi jubbande to banggue actualité ma ɓurɗo yajannama e ko fayi arde kono hande ko ɗum ɗo wonno ko jubbande bandiraɓe to banggue actualité Halimata gonnomi koye succès Masra premier ministre en même temps opposant ko waɗi ne waɗa démissionné ko waɗi élection ngaji ɓe banno toon ɗi déjà o waɗi o mbiɗa monde ko waɗi démissionné ko noon Amadou Moussa Anne oɗon kabaru o holliri ɗum koye page makko Facebook o holliti wonde o waɗi démissionné kanko e laamu ngu o ardino ngu foof ene wayno noon no mbiruɗa ni ɗum ko caggal tan nde o foola e ɗiɗo sumgoji si kela eɗen gandi ko lundiɗo kono kadi ko kanko wonno gardiɗo jagorɗe on transition ɗiɗon Mahamadou Idriss Déby Itno voilà ɗiɗon sumgoji eɗen gandi caggal nde Mahamadou Idriss Déby Itno nde foolimo nde kanko kay o wulli bang yo bang wonde ɗiɗon sumgoji ndewani e lawol haade ɗum ni taw ko fuɗɗima wullude bang yo bang o wi wonde kala nde on fooli tawra koɓe ndewnani ɗum e lawol ɗum noon so tawi on fooli kanko ma o waɗ wullago makko partout mbete ma waw nanede kono eɗen gandi déjà enen laamuji Afrique ko ɓuuri hen hewde so tawi jomum foolama tan ɗum eɗen mbawi ni ƴettude yeruɗo e leydi men Sénégal sa ƴeewi ɗiɗo sumgoji ɓenduɗi 2019 nde hoorejo leydi ni président Macky Sall nde fooli nde ɓen lundiɓe jeehi ha mbi kañumen o wona hoorejo leydi mumen saabu o foolani donc ɗum ɗon koko yaaji e nder Afrique kankone ko ni o wino kono ala ko gasi hen saabu on fooli oɗo saaha nana ma wasata ɓoyata wiyen joƴine laamu ngu so hawre welede Allah wonda ɗum ɗon noon firti ko kanko hankadi o andi hankadi datti ala ndaali ala donc o
yalti e laamu ngu kono kadi ko hunde fonde wonde o haali e tugnade démission logique voilà ko hunde fonde wonde e tugnade sarɗiji leydi mabɓe kadi ko noon foti wonde normalement kala sarɗiji ɗi jaaɗa ko noon so tawi laamu keso waɗi la budda hay so tawi ko hoorejo leydi ndi jottini laamu wonnongo ɗon ngu alay sago iwo kadi laamu wongo kadi ɗartini so nder tekko ngoni makko kanko succès masra o wi wondene ko lesa ƴeewi no leçon ngaji ɗi jaari ni ne ɗeɓi hawnade seeɗa saabu nde photo waɗande et en même temps aussi caggal photo balɗe seet tan ɓe panno résultat ji ko wiyete résultat ji ganduɗa ɗi ko provisoire ko ɗon e balɗe nayyi kono e ñalawma goto balɗi tan tawi leçon ngaji tawi résultat ji gaari kadi timmani yontere tawi conseil constitutionnel waɗi ɗum validé te ɗum ɗon ene ɗeɓi hawnade seeɗa wiide makko elle mataw ko wiyete ko hold électoral ko waɗa préparé holko jaɓoɗa eyyi aɗa andi kanko o haalino ɗum déjà mi wima joni kanko o haalino ɗum elle mataw o yi ko jiinoɗo ɗum haw gayni ko yiino ko kadi ko ɗum woni ko woodi ko donc enen kam ko jiiɗen ko ɗum tan mbawɗen ñawde kono noon eɗen gandi no mbirumami joni ni tan leyɗele Afrique kam ɗum ina heewi hen oɗon hold-up électoral hayɗo e leydi men Sénégal ɗiɗo sumgoji jawtuɗi tan haade sumgoji ɗi ɗum haalama partout haalama bang yo bang o caggal ɗum no yaari ni hankkadi yimɓe gandi tan wonno way kono noon so tawino ko laamu ngu kadi jottino tan ko noon wonatno wiyete ko hold-up woni ɗon tawa kadi en tout cas oɗo saaha kam mo gonɗen ɗiɗon sumgoji wujjede ɗumen no ɓe mbirata ɗum ni weeɓani sababude holɗum wonɗo karalle kese ɗe tolni wonɗo gonka ka tolni kadi évaluation partout wonto tolni donc ɗon mboɗo sikki tan kala hen ko wawi jolde tan ko yo yimɓe jabru Allah ganda ko ɗum ɗon woni kadi ko wawi kadi ko wona ɗum ko ɗo limateɗo eɗo watteɗo tawde moni foof neɗɗo mum nana jooɗi woɗɓe observateur ene foof nana jooɗi ɗon kadi guika muɗum Amadou Moussa gonga noon laamu ne heewi sembe no feewi kono noon kadi ne hawni seeɗa ko noon ko miss actualité wona e haalde on pamat tan donc alay saago yimɓe nani hen ko mbawi famde ko mbawi jabde no hannirta ni merci beaucoup a jarama e actualité o en jii météo du jour en jii actualité jaɓanten ko dawal biyetengal holio woni portrait ɗo e Afrique so mawɗo maayi ko suudu defte suumi ko konngol ngol o haalno e nder batu UNESCO lollini joomum eɗen to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ñande 15 lewru mai hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho hawri koye mayde Amadou Hampâté Bâ o gorko gummiɗo e ɓesgu fulɓe Amadou Hampâté Bâ jibina koto Bandiagara leydi Mali hedde kitale ujunere temedde jeenayyi o heeɓi naddi duɗal Alqouranil Karim ko adi komo naata école française caggal jangde makko o heeɓi ardade postoji kewɗi e saaha jimade tubakiri ɗo e Afrique hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho o yeehi to Paris lamorgo leydi France e bourse mbo heeɓi e ballal UNESCO o yahani toon leydi makko e nden yewtere yandi ko ɗo aduna o heɓtini on gorko pullo hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom nde leydi makko Mali heeɓi jeytare muɗum o heeɓi ñibde nde jangguirde witende institut des sciences humains to Bamako lamorgo leydi Mali kono kadi o woni joɗnide leydi makko toon to dawla Côte d'Ivoire hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi o watti gurdam makko foof e bindol o heeɓi windude defte jonɗe ina hen l'empire Peul du Massinan kaydara récit initiatique Peul l'étrange destin de Wangrin hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi académie française hokkimo médaille d'argent tawi ndin jeenari yowiti koye ɗemgal français gurdam Amadou Hampâté Bâ battidiɗam waɗi ɗum koto Abidjan rendinde ko winduno e duuɓi gadiɗi o sankini ko toon to lamorgo leydi Côte d'Ivoire ñande 15 lewru mai hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho o acci caggal makko ndonu bindi e fina tawa e mbadi kuɓal wonno ko rubrique holio ganduɗa ko hunde arode kala ñande nde garɗen so Allah jaaɓi haalde goto e yimɓe mantiniɓe ɗo e nder leydi Sénégal Afrique e aduna o kala e mbadi kuɓal hande gudditirɗen ko Amadou Hampâté Bâ en nani ko cimtol ngol haali ɗo jibina e ɗo hawre ladial ɗo janggi e ɗo rewi darde on ɗon gorko mo ganduɗa ko gorko pullo to banggue jibinande kono kadi janggi rewi muɗum fo en keɗima Habsa Amadou Hampâté Bâ sikki ala mbiɗa sikki kala ɓiɗɗo Afrique najo ɓiɗɗo Sénégal najo en particulier ene foti andude hay sinno ko seeɗa Amadou Hampâté Bâ bon ko gandumi e Amadou Hampâté Bâ ko
no mbiruɗa ni rembe ande makko hunde gueɗe seeɗa en tant que écrivain wonno ko écrivain woni livre aji makko ni ɗi kemmi livre mais plus précisément min no battami hakkille Amadou Hampaté Ba ko nde o université ɗo e Sénégal waɗa créé après o rokka nden inde donc c'était juste à côté du lycée Blaise Diagne pendant ce temps min mi wonno lycée Blaise Diagne ko nder hen ɓurmi tintinade e andude holgonɗo Amadou Hampaté Ba machallah omo joguiɗo université mo indirani wiye université Amadou Hampaté Ba justement no mbiɗani ko noon to banggue bindol kam eɗen gandi ɗon mataw eɗen mbawi wiide hono makko ene gasa tawi ene saaɗi e Afrique ha tengti ko wayno Mali ko wayno Sénégal e Côte d'Ivoire surtout deftere makko nde yimɓe hewɓe kalata ne wiya am kulel e ko nandi hen hayso tawi limtani ɗum e nder cimtol ngol kono defte kewɗen limti hen Halimata so wiyama Amadou Hampaté Ba si kelamɓe sikki aɗa jogui ko kalɗa e oɗo gorko mo ganduɗa ko gorko Afrique najo noon Amadou Moussa Anne ko adi foof ko yonnude yiyande nde yonnude vraiment addude portrait goto e waaɓe hono dani saabu ɗum ɗo kadi ne walla no feewi waaɓe ni ko fotɓe wittede ko fotɓe andede ko fotɓe kadi jangguede e kala e saaha saabu sa ƴeewi rewi makko mo kalɗa ɗo ko eko heddi e goɗɗum ka haalani ko rewi baɗɗi fayida ko jarɗi kadi e kala e saaha kadi sukaɓe wonɓe less janggoɓe aroɓe kañum enne jangga mbawa andude ko woni nder hen ko mbawa andude holi o gorkajo mo ganduɗa darde muɗum ko darde mantinijo darde mantini jaafo ɗon kadi hono mabɓe en ni ina foti wonde saabu déjà en ji darde nde ɓe dari nde e Afrique so tawi hande sukaɓe Afrique naaɓe ina kolle ko wayni saaha e saaha fof ina ciftine ɓeɗo worɓe ɓe ganduɗa ko waɗɓe fayida ko mantiniɓe kañum enne wasata wooda exemple uji woni yeruji ɗi ganduɗa ni ina ƴetta hen tawa ko yeruji nafuji janggo e jaam wiide kadi defte ɗe kala e saaha yoɗe duttante ɗe jangge ɗe bitte saabu wonko nafata ha heewi kadi worɓe waaɓe ni kadi guila e téléji ha e radio ji saaha e saaha fof rewi mumen ina foti artirede ina poti jangguinede sukaɓe ɓe ina poti kadi siftinede hayso woni ko mawɓe ɓe ganduɗa nana jooɗi ganda holi kamɓe ɓeɗo ɓe potani tan ɓe maayi tan accede ɓe majja fotani wonde saabu so tawi kala nde ɓe jaltinda won gandal heɓate hen déjà oɗo portrait mo mbaɗɗa tan wasata wooda ko andini ko heewi ko findini ko heewi e rendo ngo wonande heeɗiɓe walla wonande yebɓe donc ko hunde wonde fayida worɓe waaɓe ni hoto gacce tan mayira noon ko noon a weltanama no mbiɗen ni o jibina ko vers 1900 ujunere temedde jeenayyi hayso tawi banggue date jibinede mo nde ne waɗi jeddi walla gulgol sen jiiɗi kono kam ko laaɓi ko hawre ladial ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan ñande 15 lewru mai hono noon nduɗo no gonɗen ni kono hawruno koye 1991 ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho sa ƴeewi hikka waɗi duuɓi capanɗe tati e tati ko suuɗi leppi leydi Abidjan walla Mali mi anda en tout cas suuɗimo leppi teddugal eɗen duwono dendagal julɓe ɗo goni kono kadi heɓen ɓe ganduɗa kañum goni windiyankoɓe Afrique saabu darde makko e golle makko haali joni to banggue binde hay gasirde cintol ngol ni en mbi wondene sa ƴeewi o acci ko fawru ganni e fawru fina tawa ɗum foof noon koye vraiment binde makko waɗi saabu guila 1900 presque 70 walla 60 o fuɗɗiti hankkadi ne accude kala hunde o hucciti e bindol pour vraiment windude gonka Mali gonka Afrique gonka aduna o foof gam wawde wadde ko wiyete ko exprimé hollirde yiyande muɗum e ko miiji ko noon ɗum noon a jarama Habs kañum ne koye mum paaɗen joni ko caggal générique paaɗen koye fait divers ko noon on beltanama to banggue rési ɗo noon ko misuji ɓooli plateau ko misuji ɓooli caggal mis actualité ko mis fait divers mis fait divers noon ko Habs Sow no mbiruɗen ni en tout cas plateau won jiiɓi heureusement mbiɗen ɗo ga ko Dia ga ko Sow mbiɗen lombi hakkude ɗo mi waɗa so weɗen Habs Sow fait divers ko gaddanɗa e ko kabaruji goɗɗi kono ko kabaruji kawniɗi hen sahaji kabaruji kawni hen sahaji hande eɗen payi to Guédiawaye eɗen ƴeewi toon jakartama goto janɗo e dow taxi clando on ɗon accident waɗi ko kihiide to Guédiawaye to leggal wiyetego Seigne Assane manam no wiyete kadi wakkinan Nimza to Seigne Assane hedde rond point Seigne Assane ɗon accident o waɗi ɗum waɗi ko altine nogas lewru mai donc on ɗon accident ko taxi dognannoɗo taximan goto no dognanno taximan o ndemata o feri joom moto goto jaharta o feri ɗum caggal mum no taccanno e ngun ɗon lawol pour taccude e yaade
haaju mum on suka gorko noon omo yaare duuɓi 50 kanko suka gorko peraɗo kanko suka gorko peraɗo ɗon noon no caggal no fera noon ko sapeur wattindi arde nawdemo hôpital mbuuri walla mayi min rewani ɗon ɗon d'accord en tout cas no way waadi fof ko hunde ɗum jeeya koye actualité ko fait divers nam par ce que gonɗen koye saaha ɗo accident ji ɓuuri hewde leydi ndi surtout accident baɗɗo fof ne waɗe hen impliqué motoji ɗi Halimata commentaire ma e oɗo fait divers ko noon Amadou Moussa motoji ɗi de ko hunde ganduɗa ko addude ganuma sa ƴeewi ñanden en kaali ɗo e haala accident ji ɗi motoji ɗi ko ɓuuri hen hewde hande ko ɓuuri hen hewde accident kala nde nana ko accident moto nani hen e te kadi motoji ɗi kadi accident ji ɗi gaddata ɗi en général oɗo joom moto so tawi o mayani ni ko sens mawɗo dañata saabu eɗen gandi en général kala hende accident moto waɗi ina heewi so tawi jomum mayani jiiya koyngal heela walla jungo heela walla eko nandi hen kadi motoji ɗi Amadou Moussa ɗi keewi ɗo kewgol ngol ganduɗa min mbiyami ko hunde foti ko yurnitede foti yurnitede haalama haaltama motoji ɗi keewi e nder leydi ndi ha no ganduɗa hoore ma ina adda caɗele no feewi yo yurnite saabu hande aɗi Amadou Moussa walla jobbotomo ganduɗa ummoto tan daña ujunnajo nogas yaha ƴeewɗo nanni e moto ara waɗay tali waɗay dow lawol tawa alana ɗum feere alana ɗum kayit alana ɗum mbawka dognugol ngol anda hen hay hunde donc ɗum ɗon ko caɗele saabu mboɗo sikki tan hunde foof kala ko jiiɗa ina moƴƴi lelgo muɗum waɗa kadi neɗɗo o kala ko aɗa naata jogono ɗum humpito jogonoɗa ɗum gandal seeɗa kadi jangga kadi kumpitoɗa mbawa andude holno lelnirta ɗum kono widema tan a dañi ya wadno yimɓe fof mbaɗi ni hande o sukaɓe worɓe ɓe ko ɓuuri hen hewde ko ɓuuri hewde hande hay mo waɗani jakarta pour ko wayno cak ɓe mbiyata e ko nandi hen ne haɗani kam nane yiili moto ne joƴƴini tawa so are yaade haajuji muɗum ene yaha haajuji muɗum kadi sa ƴeewi no ɓe dogirta kadi e laabi ɗi tan a andat lawol ala hen des fois jiiya no ɓe dogirta ni des fois jiiya voilà te kamɓe ala ɗo faɗirta ɓe kala ɗo yitere joom moto rewi joom moto sikkata kone wawi rewde ɗon ɗum ɗon foof koye probléme jeeya caɗele mawɗe nan ɗo e sababude majji en tout cas a jarama e on ɗon commentaire Hafsa ha joni feediwere goɗɗo mo joganda e feediwere men goɗɗo ɗum waɗi ko to Linguére leegal biyetegal ray e ɗon noon eɗen jii toon saysayeɓe ɓe gandana siwa heptinede taw naata e ngal ɗon leegal to wiyete bon leegal woni ray ngal woni ray wuro ngo ko Linguére wuro ngo ko Linguére ko toon ɓe naati e kamɓe ɓen saysayeɓe ɓe gujji oto goto 4x4 mo aade 503 numéro auto woni ɗon jon noon ɓe tawi ko oto ne gaari e damar galle he ɓe gari ha e damar galle he ɓe gujji oto mais no ɓe mbawiri nadde oto ha ɓe mbawi wujji ɗum koɓe quel vitre oto taw oto noon ne gaari e damar galle chauffeur o e quel vitre o ɓe naati oto he ɓe gujji oto mais ko hay kam hen ko matricule aade heewi wonde ko ɗum auto administration mata ɓe naari koye hoɗon nokku ko administration ko administration de l' éducation et de la formation ko ɓen auto mum ɓe jetti ɗon noon e nder hen noon police udditi hen los Halimata commentaire ma aussi e oɗo feedi web ɓen ko jaaja pour won en tout cas kamɓe sosoɓe ɓe ko onon de onon sosoɓe anan ɓe onon kaali onon gandi min kam déjà mi anda to ɗum waɗi mi anda to ni ɗum no woni en tout cas Linguére ko onon gandi onon kaali e nan ɗon an aɗa humpiti déjà kanko omo humpiti hay jobbo e hoore muɗum mbaɗani humpiti min kam mi anda hen haydara ko wiide tan wajiɓe waaɓe hono nda noon ina heewi e leydi ndi ina heewi te hande ko ɓuuri hen musde Amadou Moussa ko peeje ɗe ɓe jogonto ɗum ɗe ko ɗum woni caɗele ɗe a andata hol peeje kala no mbawɗa waɗirde sécuriser jawdi ma ala ko nafata so tawi ɓe jontinade toon soɓe jiiɗi nadde ɓe naata jamma kono noon kadi ay ñalawma ni joni ñalawma ko ɓooyani ɗiɗo lebbi jawtuɗi magasin jananoɗo o Thiés ɗum ɗon kay hollirama yimɓe fof jii vidéo ji de surveillance nan hen eɓena mbaɗi eɓe murni jeese ɗe ha kawri te ɗum ko nangue o hoore en jii noɓe natirni vidéo ji yimɓe fof jii ɗumen hande o jamma e ñalawma foof yimɓe ko anduɓe koye mumen tan kala no mbaw kala waktu bawɗo wonde ndenka kam ina hawni seeɗa pour yimɓe daña ɗum ete kala no ndenka wawi waɗirede saabu so tawi woni denowo waɗama ɗon ne ala ko nafar caméra de surveillance uji ala ko nafar kamɓe no mbawɗa wadde foof eno mbawɗa sokirde jawdi ma fof no mbirumi ni ala ko nafar eɓe jogani ɗum tan peeje ɗe ganduɗa eɓe mbawa ɗum ɗum ɗon noon ko caɗele mawɗe ɗe ganduɗa hankkadi kam rendo ngo
bo sikki tan yurnitade ɗum yonti Moussa a sikkan ɓen koɓe jeune uji par ce que oto holtoɓe keeɓi caabi oto holno ɓe mbaɗi feere heɓe kuɓ oto holno min ko ɗum haay kam déjà jeune ji attention joni wiɓe sa ƴeewi waɗoɓe gueɗe mbaɗi noon ko jomumen jangguɓe ene gandi vraiment gonkaji ko ɗum woni ko mbimami ko peeje ɗe peeje so tawi jomum ne wawi oton jomum forcément ene wawi andude ko holno oto wojjirte peeje so tawi ha heeli vitre o naati e nder to wonno mbatta oto huɓat so tawi oto huuɓi haysa ala caabi wonno mbatta aɗa wawi huɓɓude oto sa huɓɓi aɗa wawi nawde ko expert uji en vol de voiture c'est ça ko hunde ganduɗa kadi ne teska vraiment e nder leydi ndi ha tengtone on ɗon zone diwan Jolof o woni banggue Linguére en Daara Jolof en e ko nandi hen nokku mo ganduɗa o fewde Louga ko nokku vraiment teskade en guykali otoji e fannuji mbaɗi hon noon ko ɗum wonno en haal feedi wer ko ɗum wonno haal feedi wer ko gaddanmi on hannde a jarama golle ma jooɗi peewi ko mot de la fin paɗen manam konnguli mbayni kono hade nden pour mi weltina Halimata e yeeɓoɓe en ɓe ganduɗa ko yiɓɓe ataya surtout eɗen gandi ñalawma hen ko wonno ñalawma aduniyankejo gam mawninde ataya walla warga donc jayde ɓesɓi le jour e ballal rési ɓe afisane men jayde nde Halimata wawa yiide welto Halimata ɓesɓi le jour waɗi hen ko dossier mais ko chiffre o jimi hokkudema taw en 2022 mboɗo yanna kalis mo limami ɗo o mbuɗuma en toon ala ɓuuri mbuɗu on saha Sénégal ari ko tolno 34e woni 2022 rawande mais Sénégal heeɓi sodde ko tolni e 25 milliards de manam de CFA kalis mo ñamteno 22 milliards kalis CFA tawi foof koye warga waɗa ko hol 2022 ko holno foti coda paquet warga mbaɗa mbaɗa yiiɗi atay kam sa yi mi addi oɗo ɗum ɗo oɗo ngoɗo photo ɓesɓi le jour ko beele beltoɗa mboɗon sa selim ɗo joni ka jare atay comme jare o atay Amadou Moussa min déjà a haali oɗon gandi no mbami atay hay mawɗo e hoore mum Abou Samba Diop mbaɗa andi omona yeeɓa haɗa yam wadde journal déjà o wiyata ko yoɓe mbaɗ feere mi yara atay haɗa yam natoyde Allah yaminde atay kono noon a bonni a dortuno paquet aji warga mbanna ham ɗum kadu ko ɗum fonno won wona hokke so fayno joni tan hunde wawi wonde ko ɗum fonno wonde min Amadou Moussa min kam min e hooram ko famɗi foof ñalawma mami yar laabi ɗiɗi ɗum ko so tawi famɗi te paquet foire so ɗum ñalawma laabi ɗiɗi kam mami yar ɗum par ce que somi fini beetayo ardemi ɗo e wasde ardemi ɗo il faut mi yara beetayo ndem fuɗɗo guitam ɗe mbawa fertade so ɗum ɓenni kadi somi wottima mami yara ko wona ɗum kadi to pottumi ataya fof min déjà hen sahaji hay ko koye bedda jahatmi somi wirtima ataya sagam tan ko yomi daro hami yara mi gandi ye moƴƴani yam somi yarani kay somi yarani ko rafi ko winda ko kadi o wa ɗum famde donc en beltanimomo en tout cas ko yiɗnode siftinde yeɗiyankoɓe ataya ɓe ko hanki wonno ñalawma o ɗum noon joyeux anniversaire onon yaroɓe ataya ɓe Halimata Dia aussi wonde Abou Samba Diop Abou Samba Diop kam hono mone jiɗde ataya ɗum tan laaɓi ɗum tan laaɓi Absa konngol mbayni ko dokkodiranaade bandiraɓe sahaji goɗɗi bon konngol am mbayni ko komi salmina hettiyankoɓe walla mbiyen yeebiyankoɓe Oulel Pindi TV donc eɗen dokkodira rendez vous inchallah altine so Allah jaɓi inchallah Halimata konngol mbayni ko Amadou Moussa ko adi fof ko weltanadema an joguiɗo programme o weltanade kadi ardiɓema ɓe vraiment e nde ɗo yiyande saabu ko hunde wande fayida nde ɗo yewtere kadi ma jeeye ko ganduɗa mboɗo sikki ɓiɓɓe fulɓe ɓe ma jaɓɓo ɗum no hanniri ni saabu ko hunde nde ɓe patno nde tawno ɗum ɗo ko ɓeydare mawde te kadi jeeɓowo e hoore muɗum hay enen e waɗoɓe ɓe tan enen e kala e saaha ɓeydude nde ine weela en ala noon ko haali ɓen yeeɓoɓe kañumen e kala e saaha ine jiiɗi ko hesɗi ine jiiɗi kadi addanede kadi ko goɗɗum ko jiida e ko gaddanteno ko ɗum ɗo kadi koko ɓeydi ha heewi saabu sa ƴeewi lowdi ndi e hoore muɗum ko lowdi wandi fayida machallah ko yiyande wande fayida mboɗo wanma hen félicité no feewi ani ardiɓe kono kadi e équipe o foof wiide kadi bandiraɓe yoɓe jaggu no feewi e Oulel Pindi TV noɓe jaggirno e émission ngaji goɗɗi ɗi ni machallah ko émission kesso mo ganduɗa kadi kala ko mbawɗen ma en mbaɗ hen ɗo doole meɗen tolni foof déjà ayi journal télé mi wona neɗɗo mo ganduɗa mi meeɗi ɗum wadde ni e wiide hande goo mboɗo waɗa ɗum donc waɗi caɗele seeɗa kono tan mami waddu hen ha kadi mi wawa fewnande bandiraɓe no jiiɗiri ni koɓe jii hen e ferguitande foof yooɓe gandu tan koye écorde tan wona kadi koye jangde wona so Allah jaaɓi foof ma aroy kadi kala ko mbawɗen e ko en mbawa fof ma en mbaɗ hen gam weltindeɓe Allah jarama ɓe jarama anne Allah jarama a jarama mi weltanima Hafsa aussi weltanade kadi caméra maji meɗen ha e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni to banggue montage to on jarama a jarama Halimata a jarama Hafsa Sow golle moon jooɗi peewi onon yeɓannoɓen guila nde puɗɗen ha ɗo on beltanama no fewi en dokkodirat aadi altini so Allah jaaɓi ngol lawol noon ko direct
oɗon mbawi nadde noddon gaddon jiyande moɗon hade nden eɗen nodda dendagal sponsor uji yiɗɓe ɓe ɓenninde alhaaliji mumen tawi ndewni ɗum koye Pindi TV surtout e oɗo plateau olel Pindi TV mbawon tigui addude ko joguiɗon mbawon ɓayinanede ɗo tawi liggodiren no tubakoɓe manam no fulɓe mbiyata ni wona woto ñaale was woto ɓirdugal was mawon ji aussi équipe o timmuɗo saabu ɗo en timmani taw enen keddora Elhaja Bassar mo feeñ so Allahu lamɗo jaaɓi altini en jetti caméraman uji ɗi kala en mbadi kuɓal to banggue montage e régie e technique foof en beltini men jarni yo Allah hokki en hawrude e altini to banggue olel Pindi TV on jarama olel Pindi koy lotti do e Dakar jeeyo nangodiri funange irnangere woy worgon